ganda dawdo hewan ko ene kanum dawdo yeltata geddo dawdo kanum hewno renande bi jawdi wawante dawdo wawa yaltuɗo i dawdo kanum hewno rende jawdi ɗum min nandata dawdo fotanade bandira dawdo mi yeehi feere boɗi dawdo yeehi ka won coynaki ɗon dawdo he min ko dawdo woni yakaram min kala ko dañmi ko nokkuɓe coggalam ko dawdo mi salim ɗum yeyde gila mbi komi yeyata ɗum so wona dernier jour Allah yeeri gandal dawdo min dawdo wawata yarum ni kaw oy kaw dawdo aran toon mon dawdo yantane monon toon eyyi dawdo aran toon boyi dawdo yi dawdo yakaram ko dañmi ko nongumi jawdi fof ko dawdo ɓuurni mbinam ko ɗas ko heddo balle tati so yeddima balle ɗiɗi bo walla balle tati mi yeeye dawdo mi naata e wuure mi ƴewya dawdo kaw dawdo yantani won toon dawdo ara toon boni yakaram tati tete horo i wor dawdo forere wonde joni mi merta ko gartu mum ɗi dawdo ñaani jami ɗon de ko ɗon ko fum dawde i joni mi naata e jiddotanmi la ilaha illallah feram boni dawdo mi yeehi feram boni dawdo mi yeehi kaw on kaw on gandi dawdo wona dawdo on gandi woni jawdi tan jingirɗi ɗi kaw gandumi somi haaldema aɗa wawi kam jaɓade koy mbiɗa haaldema ɗiɗo e téléphone ma woni dawdo mi yeehi Samba an yiyani ɗo dawde hoyɗon ala mimi yiyani dawde Boccil eyyi ay ceerno Mody an kam mi haldanema anani mi haldanema eyyi gonga min ko ƴewta ko dawde ko ɗum muusi kam anani min sa majjirama muusat kam ndam minne sa majjirama no muusma wona way dawdo heewani yaltude allah ni ɗiye to place uji an kay yimi ƴeew guilnano a yimi naati hay banggue tali to bowambe mi naati ɗon guilnano ko ɗon gummimi joni ala to mi yahani hen mbiya kam monde somi naatani dawdo noon jotta ko de a dawdo meeɗi yaade dawdo hewani koyde mbiya kam dawdo jotta ko a noddi somam ɗon kadi mi noddede guilnano ɗo noddiɗo mi heɓani dawdo ala toon Mbour ceerno Mody mi noddi Mbour dawdo ala toon ɗola joni kay noddiri toon ɓe mbi kam wonde dawdo ala toon hawnima de eyyi assemblée ƴeew assemblée a ceerno Mody an gonɗa koye yawadim noon gonɗa koye fesidde mi de dawdo meeɗi yaade woɗo heere assemblée ƴeew maris kon wallam wawi mi a ƴeew maris wala min daari toon dawdo he min noon ndesnatama ɗo nde taw dawde mi tawani ɗum ɗo anani kalmi ko anani min jani min noon ndesnatama nde mi tawani ɗo dawde ɗum boni dawdo mi yi ka gañam noon guilnaɗo ko ɗum gonɗa ɗo yenata waɗa ƴeewomi ko janmi ko waɗi mbiya ko ɗumnaji wo bojjimade mi namdata ko Samba ɗaccunomi ala e haade ma accuɗomi ɗo no gacciɗami ɗo nde mi tawanimo ɗo ndo ndiɗon mi randimira woni ndanirmi la ilaha illallah mamadou rasulullah Samba min no gaccunomi ɗo nde mbimami yare uɗunuma on noon an ko ennemi am an ka ennemi am espèce de ennemi ɗum waɗi no mbaɗa ni wono ennemi kaltonji ɗig yo aɗa tuurem dawde meeɗa yaltude dawde kanum so finini dawde ya an Allah bonnima muyne o bowami Allah leydi fusi an woni julɗo jasno an Basirou an mi accuma e geddu omo gaccuɗa ɗo min accano ɗo hanki de aɗani dawde hande kanum woni yakaram dawde jawɗiɗi fof mi yeeyi nana hedda haydi dawde mbimi koma yetto 2 jours mi yeeya dawde par ce que mi wawa waynodirde dawde dañi Basirou ñalta guedu tata ya aɗa wona nawnade guilnange to dawde woni aɗa noddi bose Basirou min mboɗo way men tan mi yiyani dawde mbiɗa cikka mbiɗa ko dawde nanaro walla aɗa wonta yiiɗa dawde mbiya kam somi noddi boseyaɓe an to Basirou an Basirou ko min jawarɗa saison heeli woni lagara o heeli saison heeli an mi accuma e gueddu mbiya kam somi noddi boseyaɓe mi noddi boseyaɓe dawde ala boseyaɓe wadde otomo ko pañ
yaltu suudu yiloy taw suudu yiloy taw pour yiloy taw an moyte bonde marbaro yiloy tawde hey Bocciro hor gañ hoorema hor gañdire Bocciro wonde hakkille ma Bocciro aɗa wonde e soma wondima esmam ko wondima esmam espèce esma ko wondima ko ana ko jaltami renade wonde e soma ko wondima esma man amma en jawdi nene ala mim ko wondima esma man Bocciro yet ay wonno ko an kay Allah ɓuuri bonnude aduna fof ko naafigue ɗaminiɗo